Yeɓiyankoɓe AOPD TV ɗo gonɗon ene gonirɗon on calminama e on saaha ɓe hen jaam waale mon ɓe hen jaam weete mon ɓe hen jaam ñalle mon ɓe hen jaam hiire mon moni foof e saaha mo woni o min tawi ɗum ɗo woni min dokki ɗum junggo min calmini ɗum salminago teddugo wondugo enede ne waadi kono kadi en ñaguima ɗum duwaw ko ɗon kadi bismiɗen ɓe e yewtere meɗen Olel Pindi TV ne gowɗon hebde e kala altine e alkamisa e kala nde e nder yontere hayso woni hen saahaji ɗen daña tan ɓe seeɗa kono tan eɗen mbiya bandiraɓe wona e sagoji meɗen sinno ko sago aadi mo dokkodirɗen e mabɓe o woni kala ñande altine e kala ñande alkamisa mbawen addude yewtere nde no hanniri ni e beele kadi eɗen mbawa addude hen humpito to banggue actualité leydi men Sénégal ha e caggal leydi bandiraɓe ko yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nde o hokki en kadi fartange hande artude e nde ɗo yewtere e hande e oɗo alkamisa mo ganduɗa kadi machallah en gardi hen e mo ganduɗa ko Mouhamed Ndim banimen gorko mo gowɗen waddude yewtere nde kono kadi e jewte goɗɗe machallah e Pindi TV en calmini dendagal yeɓoɓe en oɗo saaha en direct kala ɗo ɓe mbawi wonde kono kadi en calmini dendagal wonɓe e galle o guila e ardiɓe tan ha e heedɓe caggal kono kadi en calmini heedanɓe en to karallagal to ɓe ganduɗa ko Jobboso kañum heedani en to banggue régie banggue caméra ji ko Djiby Dieng kono kadi to banggue infographie eɗen gandi Ali Fall ina toon heedani en calminiɓe en juurima kona ɗum ko wiide tan en gari kadi en gaddi e ko gowɗen addude lowdi men no yaranno ni tan e kala e saaha ko adi foof ma en gaddu éphéméride du jour woni ko ɓurno mantinade e duuɓi ɓennuɗi e oɗo ñalawma hande kona ɗum kadi ko addude kadi ha hande ko yowiti e kabruji nder e caggal leydi so tawi ɗum ɗon ɓenni gaddaten koko yowiti e ko kelle jaydeji leydi men dawri hande e oɗo alkamisa so ɗum ɓenni pawen hen commenté wadde commenté actualité ji meɗen ɗon mbawaten kadi waynodirde bandiraɓe ala ɗo yano arti ɗo wonno ko adi foof calmodiren e Mouhamed Ndim mo gowɗen waddude kono kadi eɗen calmina Elhadja Ba Sarr mo ganduɗa kañumne machallah ina heewi yaadude men e yewtere nde kono noon no mbiranmi ni tan nofuru ndu koko jagga en muñanimo ko adi foof Mouhamed mi salminima sohna Alima mi salmini dendagal yeɓiyankoɓe yeɓirde Pindi TV kamɓe kala e kuuɓal en calminiɓe no ɓe mbawi wonde noɓe goniri foof e dendagal jokli ɗi kamɓe kala en calminiɓe en calmini bandiraɓe men surtout ɓe ganduɗa kadi ko diaspora kamɓene vraiment en calminiɓe no fewi no fewi noon wonɓe toon ɗo diaspora o nde tawno e kala e saaha eɓe ɓuuri wattude hakkillaji kamɓene jewte ɗe nde tawno ko ɗum yewtataɓe kono kadi ko ɗum humpittaɓe kala e saaha noɓe gowi wiide ni des fois ɓe mbima wonde minen
ko haalte koye pular ko ɗum woni komin kutorto sabu ko ɗum woni komin paamata no hanniri ni ene haale tigi e ɗemɗe goɗɗe kono noon so tawi haalama e pular ko nden de min ɓurata famde won hewɓe ɓe ganduɗa machallah ko enen paadi gam hokkude ɓe humpitoji sonna ko sago wonno kala ñande ñalawma en luppata e addande ɓe kabaruji kono noon no dañirani ko noon tan no heɓirani kadi ko noon tan yarate machallah en jetti hen gueɗe no fewi Mohamed a hasirima walla kafe tan jarɗa hande kam a nandani e jarɗo kafe eyyi min kam somi yari kafe tan mi hastima par ce que en général ɗum woni kasaram min kafe ɓoole somi yari kafe ande a jiida e jobbo wadde a jiida e jobbo de bon jobbo kam ma wadde hen ɓuuri wadde hen ñebbe eyyi ɗum c'est très normal non ɗum ko défense ɗum kay wata ko défense sosoɓe tan e liiduɓe aɗaɓe ne wayno mi hastima mbade mi yari Nescafé tan an a paari hen joni kam ça va quoi no wayi aɗana parana sumgoji ɗi eyyi eɗen paranta ɗum ha comme no Sénégal naaɓe fof paranta ɗum donc en ñaguima kadi nde Allah hokkata en vraiment o saaha eɗen gandi ɓurɓe woɗɗude nokkuji mumen ko mbiyata ko lieu de vote mumen goto fof nana heebo no yaari donc nde Allah wallata en kadi vraiment yimɓe mbawa wodde e jaam kadi Allah hokka en vraiment wona des résultats ko résultat ji ɗi ganduɗa ko baɗɗi transparent ɗo kam Sénégal eɗen jogui vraiment confiance no fewi e par rapport e joguiɓe organisation ko witnode banggue élection ji ko yita tan yo won vote mo ganduɗa ko baɗɗo e deeƴal gasa kadi e deeƴal tawi vraiment fof ganden kadi ko leydi Sénégal tan ko enen fof koye men jaam e deejira nde ko ɗum yiiɗa Mohamed to gortata ko ɗo walla ko Fouta Fouta gortoɗa non min oɗon jogui bureau de vote walla ko jarguel mi faami aɗa andi ɗo mbiyata kada yofto emin jogui minen wona bureau de goto tan est ce que wona jarguel paaɗon wona jarguel woni bureau de vote mo min sika noon jarguel ele ko watta baroɓe jakel joni ko toon circonscription mon ele ko toon watta haali ko belɗa minen keblungal bongo e keblungal min goni machallah ɗum noon ma men dim Allah jarama ɗum noon bandiraɓe olel Pindi TV doori ko adi fof no gowɗen ni tan wadde gaddoroɗen éphéméride du jour ko ɓurno mantinade ñande 14 lewru novembre e ɗiɗo duuɓi ɓennuɗi tawi aranta en hen ko Mohamed Dim haade nden jehen rési garten a jarama jobbo Sow to banggue rési Mohamed ko ɓurno mantinade e ɗiɗo duuɓi jawtuɗi ñande 14 lewru novembre ina waynade tiimi hen eyyi no mbiɗa ni ñalawma tawti ñalawma bandum ko wiyete ko éphéméride du jour hande men juu jehen ha 14 lewru novembre men jaaha mo 1974 men mo hitan ujuñaji ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e nayyi men gaari hen joni en garate 14 novembre 1974 ko nden toon to lamorgo leydi France Paris omo ganduɗa ko Amadou Mokhtar Mbow duttiɗo tan ko ɓooyani ɗo e wertago leydi Sénégal nden tigui de o waɗano élire o toɗɗa wonde directeur général de l'UNESCO tawi noon ko daaɗi mbiyen noon e on vote ko ɓuuri temedere nogas e tato ko kañumen jaadi e makko goto hen waɗi contre ɗiɗo hen ɓe ganduɗa ko yite ko par abstention mbiyen noon e on assemblée plénière mo ganduɗa waɗino rendinno noon ko conférence de l'UNESCO kanko Amadou Mokhtar Mbow ko nden tigui o toɗɗa ciftinen ni kanko Amadou Mokhtar Mbow woni no ministre de l'éducation nationale ɗum ko hitan ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e jeegom ha hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e jeetati kanko Amadou Mokhtar Mbow ni mbiyen woni no ministre de la culture woni ministre de la jeunesse ɗum ko 1968 ha 1970 o woni kadi ko yiyete ko député à l'Assemblée nationale ɗum ko tijja ñande 19 sappo e jeeɗiɗi oɗo alet paaɗo so hawre weedede Allah kanko Amadou Mokhtar Mbow o waɗino toon kadi golle payjunde kono kadi o jokki wonde kollaɗo kuuɓal ko yiyete ko secrétaire général de l'UNESCO ha e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e goho kanko Amadou Mokhtar Mbow men jaa 14 novembre 1981 ñande 14 lewru novembre hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeetati e goho ko nden de waɗano annoncé Sina oɗo noon cérémonie mo ganduɗa ɗum waɗi ko toon to Banjul koye lamorgo leydi Gambie mbiyen toon to Banjul ko nden tigui de sosa tawi ko création mo ganduɗa ko ɗo confédération ene rendini
leydi Sénégal kam e leydi Gambie beele tigi mbawa ha joni ƴettidde kono kadi gollodirde on pacte noon o siifa ko ñande 17 lewru décembre 1981 toon to Keur kono noon mboɗo sikki fotata wonde ko poste Keur Ayib nden ɗum siifa mbiyen noon ne wayno nden sifande kadi walla mbiyen en golle ɗe doori waɗi entré en vigueur ko ñande 2 lewru février 1982 men jaa 14 lewru novembre 2016 nden tigi le 14 novembre 2016 wonno mbiyen udde ouverture nden tigi wonno fuɗɗino walla mbiyen udditi ko ɗo e lamorgo leydi Dakar tawi noon ngol ɗo kolol joyoɓol tawi noon yetno koye forum de développement industriel inclusive et durable ɗum noon ko co-organisé mbiyen tawi noon ko hakkude ɗeɗo leyɗele kam e leydi Sénégal ko kay tigi ndendi coosi ɗum tawi noon kadi ha joni ko e organisation des nations unies beele tigi wawde addude ko yete ko ɓamtare to banggue wonande industrie noon sen kaali ɗum koto banggue wonande to banggue industrie technologique ay ko way noon ko nden tigi ɗum sosa ngol kolol noon ko ɗo tigi e nder leydi Sénégal wonno kolol joyɓol tawi ko leydi Sénégal jaɓɓino ɗum noddu kadi ɓen ɓe ganduɗa ko investisseur en tawi ko dilloɓe e koytno noon e développement industriel 14 novembre 2020 14 mbiyen le 14 novembre 2020 ko nden arno ɗo e nder leydi Sénégal tawi noon ko jillungu balɗe ɗiɗi omo ganduɗa ko kanko tigi wonno président par transition omo ganduɗa ko ɓiɗɗo leydi Malinajo e on saaha mo ganduɗa mo mbiyatno Ba Ndaw kanko Ba Ndaw nde o joƴƴina ñande 25 lewru septembre 2020 ko ñande janggo e mum kanko mo ganduɗa noon ko Ba Ndaw ko ñande janggo e on coup d'état mo ganduɗa waɗino ñande 17 lewru août 2020 kanko mo ganduɗa ko Ba Ndaw mbiyen ko kanko tigi wonno ha joni ex président caggal nde o mo ganduɗa ko kay tigi itta omo ganduɗa ko l'ex président Ibrahima Boubacar Keïta te noon ko on coup d'état mo ganduɗa o ittama e gardigu leydi Mali ko nden tigi kankone o joƴƴina kanko Ba Ndaw ko ɗin tumaji tan o fawi hen o arti ɗo e nder leydi Sénégal jillungu balɗe ɗiɗi hestinde guille cehilagal hakkude leydi Mali kam e leydi Sénégal caggal ɗum noon lomtima ko omo ganduɗa ko kanko tigi woni bannoɗo on coup d'état mo ganduɗa ko colonel Assimi Goïta ɗum wonno koye hitande ujunaji ɗiɗi e nogas 14 novembre 2020 men jaa 14 novembre 2022 ñande 14 lewru novembre 2000 hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ko nden tigi de udditno ngol ɗo kolol ɗo e Dakar tawi noon koye 17e assemblée générale tawi koye kolol 17 biwol oɗo assemblée générale yetno noon koye West Africa Pole ɗum noon koto banggue wonande kuɓɓam ɓe garti e wadde ko yete ko noon systéme d'échange d'énergie électrique to banggue Afrique banggue hirnague ɓe garti noon e wawde ƴewde hol miijoji ɗi mbawata sinude kono kadi wawde ƴewde hol peeje ɗe mbaɗata beele tigui ɓamtude to banggue wonande kuɓɓam to Afrique banggue hirnague ɗum rendi noon ko ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui jilli e on mbiyen fannu ɗum ɗo noon ko ɗo e nder leydi Sénégal kadi ɗum joƴƴino ɓe garti ni e ko artude ko yetno wonande ko mbiyata ko noon to banggue intégration des systèmes électriques des pays de la communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest ɗum ɗo kadi woni ko jilla hen beele wawde ha joni ɓamtude Afrique banggue hirnague to banggue kuɓɓam kono kadi wawde ƴewde ɗin ɓesguji ɗi ganduɗa ko kañumen tigui hande ɓiɓɓe Afrique naaɓe daari beele wawde ha joni wadde ɗen golle ɗum ɗo noon ko ɗo e Dakar tigui ɗum wonno ngol kolol sappo e jeeɗiɓiwol ko witno noon e oɗon assemblée générale du West Africa Pole sohna Alima ko ɗum tigui woni ko yimɓe doɓitno hannde ko mbiyata ko ñalawma tawti ñalawma bandum kono noon so tawi en kaali oɗo assemblée générale sohna Alima to banggue wonande West Africa Pole ɗum noon haalata koto banggue wonande ko mbiyata ko kuɓɓam wawde ha joni ƴellide koyete ko kuɓɓam to e Afrique banggue hirnague en miijoto hen omo ganduɗa ko Samuel Sarr omo ganduɗa ko Harouna Dia e omo ganduɗa ko le PDG de Sénico moɓe mbiyata gardiɗo Sénico no wiyatano kadi miijiti yinde nde oɗo mo ganduɗa ko Ablaye Dia donc eɗen gandi kamɓene woodi pôle baɗɗo fayida moɓe mbaɗi pour wawde rentinde doole mabɓe e wadde créé ko wayni
tawi vraiment ko ɓiɓɓe kadi Sénégal naɓe tan denti mbaɗi ɗum ɗo beele ene mbaɗa contribuer kañumen to banggue wonande kuɓɓam tawi eɗum wawa kadi sarwude ko wona tan leydi Sénégal. Je crois ko ɗum ɗo kadi ko ɗum ɗo wonno vraiment gartam e fandare oɗo assemblée général beele wawde dolnude ɓesguji dunde Afrique ko no to banggue kuɓɓam. A jarama Mohamed Ndim mboɗo sikki humpito ngo laaɓi to banggue éphéméride ko ɓurno mantinade e ɗiɗo duuɓi ɓennude ñande 14 lewru novembre machallah bandiraɓe keeɓi humpito ngo no feewi jobbo so gaddanta en ko 14 novembre 1974 ko nden woni nde on mo ganduɗa kañum woni Amadou Matar Mbow gorkajo baɗɗo fayida machallah jaltuɗo aduna ko ɓooyani ko ɗo e leydi men Sénégal ko nden o waɗa directeur général UNESCO tawi e on saaha Mouhamed sumgo ngo no yaarini machallah ko polgu ganduɗa ko polgu jaajgu saabu so woni temedere nogas e tato ko kañum en goni ɓe ganduɗa machallah ɓe ganduɗa ɓe jaaɓi wotandemo o heddi ko heewani so tawi ko goto o woni mo ganduɗa kañum woni mo yadani hen ɗiɗo ɓe kañum en lelori ko ajjude ɗum ɗon ko hunde wonde fayida kono kadi ko ɓuuri hen welde Mouhamed ko kanko woni ɓiɗɗo Afrique gadiɗo ardade oɗon fannu tawi kadi ko ɓiɗɗo Sénégal ɗum ɗon ko gartam mawɗam kadi ko beelamma mawɗo kadi en jii kadi calɗi kadi ɗi ganduɗa walla ni calɗini mbiyen ɗi ganduɗa o ardinoma ɗo ko wayno jagorɗe ko nandi hen to banggue éducation nationale ha e banggue culture ko nandi hen Amadou Matar Mbow Mouhamed ko gorkajo mo ganduɗa vraiment ɓooyani ni ko yalti aduna kadi ha hande gueɗe muɗum ina mantini e nder leydi men Sénégal ha e Afrique eyyi Amadou Mokhtar Mbow en kesɗitindu kadi duwanademo e ñaganademo Allah nde waɗata toon foftorde makko ndeysan ko ɓooyani ko tan e laamu Macky Sall haade mum yaadi ni waɗano centenaire waɗa fêté centenaire de Amadou Mokhtar Mbow nde o dañi duuɓi temedere duuɓi tan pawti hen mbiyen ɗiɗi mataw o rutti e joom makko ko neɗɗo mo ganduɗa vraiment kañumne jeeya koye ɓen ɓe ganduɗa ko yiyeteɓe kankone ko c'est un commis de l'état par ce que vraiment to banggue kam éducation way ko way noon o waɗi hen golle baɗɗe fayida ko ɗum ni saabi hande performance uji ɗiɗon hande nawima ha to UNESCO haw vraiment o golli toon golle baɗɗe fayida haw jokki ni wonde ko yiyete ko le secrétaire général de l'UNESCO par ce que fuɗɗiri koye wonde le ministre de l'éducation nationale o ummi ɗon o fayi culture o fayi jeunesse en 1974 nden o waɗa secrétaire général de l'UNESCO wadde a famat woodi performance uji ɗi ganduɗa ko baɗɗi fayida ɗi o waɗi ha hoolare nden kadi waɗi par ce que sa ƴeewi élection o no yaari ni a tawat quand même mataw ala baɗɗomo contre aɗa andi voix goto kam ɗum kam wona voilà deux abstention waɗi donc andat Amadou Mokhtar Mbow vraiment kadi wona tan Amadou Mokhtar Mbow wona tan faaru Sénégal ko faaru Afrique kala par ce que en jii hay duttugol makko vraiment ko Afrique foof dilli en jii ɓen ɓe ganduɗa hande ko kañumen mbaɗatno message uji mumen pour wadde mo rendre hommage a tawat kankone o jeeyano koye keele ɗe ganduɗa ko mawɗe leydi Sénégal joguino leydi Sénégal kadi vraiment ruttimo teddugal Macky Sall je crois que nde waɗi ɗo université Diamniadio guilo mo wuuri ande enen eɗen keewi yiide malheureusement ko ma gaccen ha neɗɗo maayi tan mbawen goyen ɗum wadde rendre hommage ko wayno mais kanko Allah waɗi guilo mo e gurdam makko université waɗa ko yiyete ko temple du savoir tawno ko kankone ko neɗɗo mo ganduɗa ko gande kam gari tan ko haɗo makko ɗo ene vraiment mbaɗi noon ɗum waɗi noon Macky innirimo oɗo université mo ganduɗa ko gonɗo toon to Diamniadio Amadou Mokhtar Mbow e ko faaro Sénégal faaro Afrique kala ɗum noon ko yiide ni nde Allah ɓuuɓata e makko e je crois kadi ko so tawi hande banggue Sénégal so tawini haale to banggue ko yiyete ko éducation surtout hande ko saaha mo yimɓe kala to banggue waɗande systéme éducatif eɗen jogui timtorde waɓe noon ko Amadou Mokhtar Mbow en ko nonne kadi ɓe ganduɗa ko hande ko woɗɓe ɓe ganduɗa hannde dilla to banggue wonande jangde sohna Alima jangde culture noon ɗiɗɗi fof nawdi machallah ko wiide tan
Amadou Mahtar Mbow ko goto e jaale Sénégal ɗe ngannduɗaa machallah darnde mumen haa hannde ne mantini te oɗon université haa nde darnade haa ko ɓenni ɗum fof e ɗiɗo duuɓi fof vraiment ko baɗɗo heen junngo makko no feewi gila to baŋnge ganndal ngal haa e goɗɗum sabu so a ƴeewi hay étudiant ji wonɗi ngannduɗaa ne mbiya wonde ina njahatno haa to makko omo hokka ɗumen ganndal kanko fof e mawnude duuɓi kanko fof e heɓde won nokku kono haɗani omo dari nden darnde kadi en jejjitta hay ko wayno assise uji ko wayno jewte mbaɗama ɗo o ardina ɗum kadi o dari hen darde nde ganduɗa ko darde fawidinde kadi o ñooti hen vraiment kadi so tawi ko gonga ko dañde hono mabɓe en ha heewa e nder leydi ko hunde moƴƴere kadi sukaɓe kadi hande yonta hande wattude hakkillaji e ganni mabɓe histoire uji mabɓe rewi rewi mabɓe ina waɗi fayida saabu ma waɗ jomumen influencé e yidde wade hono mumen ni te ɗum ɗon ko gartam tan mi wiyanima wonande Sénégal kono wonande aduna o wonande Afrique no didori ɗum noon bandiraɓe ko ɗum ɗo wonno éphéméride du jour joni joni en jahat e dawal men gongal woni kabaruji a jarama Diobo Sow to banggue rési kabaruji men nder leydi gudditiren e alhaali ko yowiti e sumgoji ɗi ganduɗa kañumen tigui goni tijjaɗi ɗi woni sumgoji sarɗiyankoɓe tawi ɗum ɗon jogori wadde ko ñande 17 nduɗo lewru ndu gonɗen woni alerte paaɗo so hawri e welede Allah ɗin sumgoji noon nana keblane no hanniri ni ko ɗum ni jeeyi sababu on mo ganduɗa ko kañum tigui woni jagorɗo tambiɗo ko ganduɗa kañum tigui woni nden ka leydi ndi oɗo saaha kay o yaltini arrêté ministériel ɗum ko hanke alarba o tawi e nder ɗum o waɗi on arrêté ko hadde kala ko yowiti e werla dogde ɗum ɗon ko hakkude diwan e diwan ngal ɗon pellital noon ɓe daɗɗi ɗum walla ni ɓe jamiri ɗum ko tuggi aset minuit faade alerte minuit ɗum ɗon foof noon ɓe kolliti ko yowiti e ndenka e kisal leydi ndi e nder ɗiɗo sumgoji tijjaɗi so hawri e welede Allah ko hunde noon nde ganduɗa ina tigui wowi yiyede kala kay e nde sumgoji paandi kaled e jagorɗo goɗɗo woni jagorɗo tambiɗo cellal leydi ndi docteur Ibrahima Sy kankone hanki alarba o habri ko ganduɗa kañum tigui woni gonka bilan tawi ɗum ɗon yowiti tigui koto banggue cellal nde tawno ko kanko tigui woni jagorɗo tambiɗo cellal leydi ndi e nder ɗum noon o holliti wonde caɗele kewɗe o tawi ɗum e ngal ɗon jagorgal ɗen caɗele noon ina wayno tigui ko mantinide tawi ɗum ɗon ko caggal tan nde ɓe mbaɗi loskoji e oɗon fannu kanko Ibrahima Sy noon o holliti wonni ɓe ganduɗa ine joɓeteno tawi ni kañumene koye mumen jiyaka walla ni jiyaka ko golli eko nandi hen kono kadi o arti ha hande e ko ganduɗa kañum tigui chiffre uji ɗi ganduɗa ko mantiniɗi tawi ɗum ɗon foof jeeya tigui ko e ko rewani e lawol tawi ɗum ɗon wanno tigui ko e laamu ɓennugo ngu kona ɗum kaalen e alhaali ɓe ganduɗa kamen tigui goni fawnoɓe junggo toon to Ndar e ɗiɗon keblanogol walla ni e nder oɗo campagne électoral mo ganduɗa tigui ina wona tawi koko yowiti ɗiɗo sumgoji ɗi ganduɗa kañumen goni sarɗiyankoɓe e nder ɗum noon ɓen ɓe ganduɗa kamen goni fodde capanɗe jeetato e goho tuumaɓe ɓe eko yowiti e oɗon fannu koye oɗo alkamisa tigui ɓe gandata janggo mabɓe nde tawno ko hande tigui parquet o yurnitto alhaali mabɓe e nder ɗum noon ina jeeya e ɓen ko ina tolno e capanɗe jeeɗiɗo ɓe ganduɗa hollitama wonde jeeya tigui ko e renannoɓe joguiɓe ndenka coalition Sammo sa kadde e nder ɗum kadi ha hande ɓe kolliti wonde kamɓe ɓen loskoɓe ko heewi kay ina joopa e mabɓe e oɗon fannu jehen caggal leydi tawi koto Mali jahaten ɗo woɗɗani Sénégal Issa Kaw jima won ko dawriyanke mantiniɗo e nder leydi mabɓe Mali kanko noon hanki e alarba o waɗama ko ganduɗa kañum tigui woni placé sous mandat de dépôt ene wayno noon addanimo ɗeɗo caɗele kanko oɗon dawriyanke ko konnguli ɗi o suutuno faade e ardiɓe toon to Burkina Faso ɓeɗon noon ko caggal tigui nde mbaɗi plainte faade e makko ko nden tigui o fawa junggo ɗum ɗon noon wonno tigui ko hanki subaka tawi ko galle makko tigui o fawa o fawa toon junggo caggal ɗum noon ɓe mbaɗimo sous mandat de dépôt addanimo ɗen caɗele noon ko konnguli ɗi o suuti mbiyen faade e ardiɓe Burkina Faso tawi ɗum ɗon wonno ko e jaltal ngal o wanno ko ɓooyani
kaalen e alhaali coftal ɓalli éliminatoire CAN 2025 leydi men Sénégal e oɗo alkamisa hannde ina jogori huccodirde e Burkina Faso ɗum ɗon wonata koto dowla Mali kamɓe ɗin kippuji ɗiɗi noon ɓe poɗodirta ko premiére place groupe L e nder ɗum noon maɓe e kiwodir ɓe mbawa kay andude hol jogorɗo hebde oɗon premiére place nde tawno kamɓe Sénégal kamɓe de eɓe kamɓe goni ɗiɗaɓo e nder on poule tawi ɓe keeɓi ko 10 points plus 6 Burkina Faso noon ɓeɓe jogori ɓe huccodirde kañumen ko kañumen tigui gardi e oɗon poule L tawi ɓe kamɓene ko 10 points plus 7 woni koɓe jogui ɗum noon jeeyi sababu hande o kay ma ande hole mabɓe jogorɗo ardade oɗon poule L gasi bandiraɓe ko ɗum ɗo wonno ko gadduno ɗen e kabruji hande e oɗo alkamisa noon Allah jarama on jarama jobbo so a yettama to banggue régi ha hande Mouhamed Ndim kabruji ɗi mataw en mbaɗat hen meftande tan nde tawno eɗen gandi woni toɓɓe ɗe ganduɗa ina natnatodira e pamen pamminen ɗum jeeyi sababu ko meftande tan mbatten kaalen e alhaali jaltal mo ganduɗa kañum woni Ibrahima Sy mo ganduɗa kañum ardi jagorgal tambigal kala ko yowiti e cellal e nder leydi men Sénégal e ko haali e ko addi e kabaru ko wonde toon to jagorgal mabɓe to ɓe tawi toon ko heewi ko ganduɗa rewani e lawol tawi ɗum ɗon peut être ko wonnoɓe ɗo ɓe ko kañumen saabu so tawi won chiffre uji ɗi ganduɗa o hokkiri ɗum kono kadi ha hande eɓe ganduɗa ina joɓeteno walla inɗe mumen nane jobdele tawi kañumen ngala ɗon e goɗɗum ko heewi ko ganduɗa Mouhamed o yaltini ɗum kadi beele wona ha hande ko firti koɗo paaɗen ɗo ha hande koko jogori tan woɗɗoyde nde tawno loskoji ɗi ina jogori yajde so hawri e welede Allah eyyi bon jaltal ministre de la santé Ibrahima Sy kam ɗum kam ko département ji ɗi foof kam goto e mabɓe fof kala direction mo totta walla kala département mo wawi arde baade tan ko régime ɓennuɗo goto hen mabɓe fof nana waɗa quand même ko wiyete ko des enquêtes ƴewtade vraiment gestion jomum e ko way noon ɗum kadi vraiment jeeya malheureusement jeeya koye nature enen gouvernaji men so tawi gaari ko mbiyata ko wadde recaser les alliés politiques e ko way noon ko ɗum woni anan kam so ko d' après ko haali ko hedde 399 neɗɗo employé mo ganduɗa chaque fin du mois ne heeɓa salaire tawi jomum ala fo liggey mo ganduɗa ana waɗa donc a tawat ko hunde hulɓinide no fewi tawno en jii malheureusement noon kala gouvernement garɗo mais le cas de Guy Marius Sagna woto jejjiten kañumne ko agent de santé on jii kañumne waɗanomo gelé et pourtant chaque fin du mois ne waɗa percevoir salaire mum e woɗɓe no woɓɓe des chargés de mission bon chargé de mission kam so ministre yeehi tan ono jeehi par ce que ko toon mbatton ɗum directement bon ɗum jeeya koye politique leydi Sénégal ha joni kono kam surtout to banggue hanki jaltal makko en jiini hayto banggue wonande détournement ji ɗi ganduɗa ko kulɓiniɗi baɗi o haali détournement baɗɗo to Kolda plus de 42 milliards capannayyi e ɗiɗi milliards mo ganduɗa hay ɗum de ko fonds d' appui wonno wawde wallude ko mbiyata ko santé de la mère et de l' enfant wallude ɓen ɓe ganduɗa ko jinnaɓe kay e ɓiɓɓe ɓe ganduɗa ko wawde wallude ɗumen to banggue cellal mumen e ko way noon aɗan ɗum fof so tawi woni kadi so tawi kay gon nebbiso no ko noon yaari a tawat enen en cuwa taw vraiment ko wiyete ko esprit républicain en cuwa taw vraiment ardinde ɗum heddi noon bon eɗen gandi politique leydi Sénégal en jii ko yahata ko oɗo engouement so waɗi ko des promesses politiques so tawi jomumen jeehi ha gaari e laamu ɗon noon hankkadi mbaɗata partagé ko wiyete ko gâteau ji ɗi ma taw ni neɗɗo mo ganduɗa ɗo waɗete ɗo o ala on compétence o ala on ɗum ɗo jomum waɗe toon par ce que tan en jaadino a ɗoftino kam e politique mi wanma récompense mi tottuma ko ganduɗa chaque fin du mois a heɓat tawi vraiment a gollani malheureusement ko Sénégal
kadi vraiment ko haali ko eɗen gandi ko ɗum réalité tewteɗe leydi Sénégal noon ko réalité ji en tout cas ko wiide kanko docteur Ibrahima Sy o waɗi ko foti wadde peut être walla o waɗi ko no wowi wadde sabu so tawi ko docteur wodanimo ko haade makko ƴewde neɗɗo o waɗa diagnostic o gayna hande o toon to jagorgal ngal aussi ko e woto jejjire noon kanko ko heen o wonnode kanko ko way heen kono noon kono o jeyaka ɗo jeeya ɗo joni ko jagorɗo ko nden peut être so tawi ko heen wonno koye on fannu o gollatno kadi hoto jejjiten Mohamed wona gollannoɗo heen fof par ce que wone mabɓe ɓe ganduɗa koye lawol pottingol lawol ngol ganduɗa woni caɗele ɗe kay ko hebde salaire mo ganduɗa a gollani a gollitani woni ko mbimami ko ay ɗum ɗo alima ko malheureusement enen ko politique tan aɗa c'est lui qui dit bon ko kanko yino so tawi woni propos ji o watnoɗo e tenir je crois que c'était ɗa Kanel o wi so tawi wonde demande ari to banggue CV to banggue kanko ministére mo jooɗi o ko adi fof komo ƴeewa est ce que on jeeya koye Pastef mais ko ɗum tan saboto ɗum ɗo so tawi ha joni enen gardinɗen ko beele nde haade yontunode koye men gondunoɗa won saha mi tottuma golle walla mi ala joni sa ari aɗa yiiɗi golle gondunoɗa koye amen a ala compétence uji ɗi min namdima ɗi no min mbaɗata min mbaɗa rejeté walla min ƴettere ala ɗon kadi ko goɗɗum de Mohamed ko nawɗuɗa ɗo ko jiiɗa mbimi ko woni ko mbimami ko des faits politique yimɓe ne gandi ɗo Sénégal politique o no yarat en mbiɗo wadde réduire train de vie de l'État pour wawde ustude dépense uji laamu ngu mais ko quelques jours mbiyatmi mataw ko lebbi seeɗa walla ko lewru mais jiiɗen plus de 45 chargés de mission à la présidence de la République kono noon ha hande kanko no waɗi ni tan ko noon foti wadde par ce que sa ari e galle c'est très normal kay par exemple an ne garɗa e piindi nde ne mbiyeɗa arga an jogui programme piindi ɗo joni ko an jogui programme piindi a tottete dossier ji ɗi ƴeewa programme o holko wonno ɗon holno yaari hol émission ngaji goɗɗi e naggam e naggam e naggam ko noon tan jomum ne tawde ari ko kesso ari e jagorgal alay saago ƴeewa taw haade muɗum yaade ha nder ƴeewa holko woni nder holko rewi hen lawol e holko rewani hen lawol peut être kadi wona kanko tan ni jagorɗe ɗe foof mataw ine poti noon wadde moni foof anda kadi jaɓɓal hol jaɓɓal ngal yaɓɓata ɗo kam ko widata tan peut être ko no hol gonnoɗo jagorɗo cellal ɓennuɗo Marie Hemes Ngom e Abdoulaye Diouf Sarr peut être ko ɗon ƴeewate hol hen mo ganduɗa koye ñagademo kanko Ibrahima Sy yo artir Ansoumana Dione kanko waɗi ɗum limogé ko ɓooyani Ansoumana Dione kañum wonno le président de l' association wawde toppitade daranade to banggue social ɓen ɓe ganduɗa ko mbiyata ko les malades mentaux ɓen ɓe ganduɗa hande Allah ana hande ene jogui caɗele to banggue wonande probléme psychologique hakkillaji caggal ɗum wona ɗum ɗon waɗani ɗum par ce que ko rewi ko e lawol yettake makko o heɓani taw kayit mo ganduɗa ko kollirowo vraiment ko ɗum woodi en tout cas ko wiide tan ko wawi hen wonde on waɗatno ko émission haali gonga jubjubal e jubanti o ko yooɓe ndewnu ɗum e lawol tan ko kala hen ko rewani e lawol yooɓe mbat feere ɓe ndewna e lawol kono kadi kamɓe kadi yooɓe ndewa e lawol kamɓe koye mabɓe ko ɗum tan woni haala ka ɗum noon bandiraɓe ko ɗum ɗo gaddunoɗen e jubbande e kabruji e oɗo alkamisa hande joni kadi koye kabruji goɗɗi paaɗen kono koye fannu goɗɗo woni ko ɓuuri mantinade e ko jaydeji leydi men dawri hande a jarama to banggue rési jobboso Mohamed ndim paaɗen koye ko yowiti e kelle gaddane jaydeji leydi men hande holko jaydeji ɗi dawri mbawide jaydeji ɗi kamɓe kala mbiyan vraiment ɓe mbaɗi rendre un vibrant hommage ruttude teddugal o mo ganduɗa ko moɓe mbiyata ko lalmami to banggue faggudu leydi Sénégal Mamadou Moustapha Ba ko noonne kadi vraiment ɓe garti eno mbiɗa ni jaltal kanko Ibrahima Sy kono ɓe garti pottital leydi Sénégal ngal ganduɗa hande o ana dikkodira e leydi Burkina Faso sohnali mum noon Mohamed ndim machallah wadde ko ɓuuri mantinade e kelle jajɗe
e ko ɓuri mantanade kelle gadane e jayndeji leydi men hannde Mohamed e won fannu gudditirten koye jayde guinnire nde le soleil jayde le soleil ɓe garti hanki o toon to hôpital militaire mo Ouakam ɓesguji walla ni kewgol ɓen ɓe ganduɗa ko yimɓe arɓe waynodirde kanko mo ganduɗa ko Mouhamadou Moustapha Ba ɓe garti e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui ƴetti toon konngui seedeji ɗi ganduɗa ko comɗi maalu fewde o mo ganduɗa ko Mouhamadou Moustapha Ba neɗɗankagal mum neware kono ballal mum nde ganduɗa ana wallanno bani adama en tawi kadi ala fof ɗo meeɗi hen o wiyete ko wadde tawi kadi waɗani ɗum e yeengo ɓe garti hen e haalde ɓuure o mo ganduɗa ko Mouhamadou Moustapha Ba birnoyaɗo toon to Nioro kono ɓe garti e ko yetno ha joni e o mo ganduɗa ko Ousmane Sonko holliti darde mum de ne jeeya e haɓade ko yiyete ko spoliation fonciére ɗe o saaha ɗon leydi Sénégal yarata ni to banggue leyɗele ɗe Jandi Le Soleil yarti hen ƴeewoyen Jandi li quotidien ɓe garti koye kanko jaltal le ministre de la santé Ibrahima Sy o arti e yiide ko ɓuuri ujunere capanɗe jeetato agent tawi ko irréguliére ɓen ɓe ganduɗa ko agent ji hannde nana e jimadi jagorgal kalfinagal cellal leydi Sénégal kono ko ɓen ɓe ganduɗa ko kayitigi goni ala foof ɗo tawa to banggue wonande golle mumen e on ministére o arti ni eko ɓuuri temedde tati capanɗe jeenayo lewru foof ene keeɓa ko yiyete ko jobdele mumen tawi hay golle ngala ko ɓuuri temedde jeegomo agent ɓenne kadi ha joni ala foof ɗo mbaɗi binditagol e ko yitno noon wonande e fichier ko yitno noon e base de données ministére de la santé o arti eɗen koppareji dirtinaɗe toon to Kolda ko ɓuuri capanɗe nayyi e ɗiɗi million toon to Kolda tawi ɗen koppareji noon fatuno koye ko mbiyata ko projet d' appui à la santé de la mère et de l' enfant kanko Ibrahima Sy o arti hen kono arti e jagorɗo kalfinaɗo kamɓe li quotidien jagorɗo kalfinaɗo ko yiyete ko kabaruji communication omo ganduɗa o arti e ko yitno e ɓangingol ɓen ɗi ganduɗa ko médiaji dewɗi lawol ɗo e nder leydi Sénégal Jande Las ɓe garti koye kanko Mouhamadou Moustapha Ba rutudemo teddungal hanki o caggal nde goski makko ƴetta toon to hôpital militaire mo Ouakam o wirniyama toon to Nioro ɓe garti e ɓuure e kam e neware kanko mo ganduɗa ko kanko woni Mouhamadou Moustapha Ba seedeji ɗi ganduɗa ko ɓen tigui woni ɓe o gollottono ko hen noon o mo ganduɗa ko kay tigui wonno o directeur tumo tigui nde wonno ministre des finances et du budget omo ganduɗa ko dewnoɗo caggal makko omo ganduɗa ko Cheikh Diba ko noonne kadi omo ganduɗa ko kanko tigui woni colonel Ibrahima Camara rutimo teddungal ko noonne kadi omo ganduɗa ko majji Bédiche toon to FMI Fonds monétaire international ɓeɗo kala ɓe garti e ɓuure neɗɗankagal e hormo mo ganduɗa omo joganno ɗum kala ɓiɗɗo bani adama kanko Mouhamadou Moustapha Ba Jande La sarti hen Jande groupe Futurs Médias nde l'Observateur ɓe garti koye mafia à col blanc ɓe garti noon koye grand banditisme au cœur de l' état omo ganduɗa ko homme d' affaire Tahirou Sarr wondude omo ganduɗa ko Mamour Diallo e omo ganduɗa ni ko receveur des domaines de Ngor e Almadies e gouverneur mo Dakar e omo ganduɗa ni ko trésorier payeur général ɓeɗo kala ene tawa e ndeɗo mojobere nde ganduɗa waɗi hakkude Mamour Diallo kam e Tahirou Sarr ɗum saabi ni lorsque udditama on enquête ɓe kolliti ni ma waɗe confié ɓeɓe ganduɗa ko sûreté urbaine kono ni kadi ma yaaha toon to juge du deuxiéme cabinet beele tigui wawde ƴewtade oɗo o mafia mo ganduɗa ɓe kolliti waɗi ɗum Jande l'Observateur arti hen Jande l'exclusif l'exclusive ɓe garti koye kanko Mouhamadou Moustapha Ba hanki o ɓe duttimo teddungal waddemo rendre un vibrant hommage e tumo tigui nde mbaɗanno levé du corps ko adi goski kine yaaha toon to Nioro ɓe garti e seedeji ɗi ganduɗa ko payudinde kono kadi ko yete ko noon no wayno toɓo marmarle kewɗe jurum fewde kanko mo ganduɗa ko Mouhamadou Moustapha Ba Jandi l'exclusive waynori ko adieu Moustapha a jarama Ba Le Témoin Jande Le Témoin ɓe garti koye forte mobilisation de Sonko e vague de ralliement vers le Pastef ɓe garti koye ɓen ɓe ganduɗa hande oɗo saaha ndergu waɗi artude tawtoyde lande Pastef wallude ɗum e ɗiɗo sumgoji ɓen ɓe ganduɗa hande ko kañumen goppi e coalition ji hay landaji ɗi gonno tawtoyi lande Pastef mbo Ousmane Sonko toon to Matam caggal nde Ousmane Sonko ari e lappol mum ɓen ɓe ganduɗa hande ko keewal yimɓe tawaɓe toon ɗum saabi Témoin holliti oɗo titre foncier Macky Sall oɗo saaha de so tawino ko titre foncier ko kayit o saaha mbiyen o ɓaddima tigui ko yiyete ko duɗal jewngol beele Ousmane Sonko wonani heftude titre foncier mo Macky Sall Le Quotidien
Le quotidien ɓe garti koye l'intercoalition dans la diaspora toon to caggal leydi ɓe garti noon e schéma des 3 wonande ɗin schéma ji ɗi ganduɗa ko ɗiɗo intercoalition ji ko wayno Sammoussa Kaddu Jamak Jeriñ mo Amadou Ba e omo ganduɗa ko takko wallu kamɓe kala ɓe ndentini doole mabɓe wadde ko wiyete ko peeje sinude eɓɓoji ɗi mbaɗata beele wawde rentinde on nokku beele ɓe mbawa rentinde doole mabɓe tawi kadi eɓe mbawa dañde toon polgu eɓe ɓe ganduɗa ko landa Pastef ɓe garti e Amadou Ba jaltal mum wadde corrigé o mo ganduɗa ko Ousmane Sonko caggal haalulaji haalno to banggue wonande wonde ɗum mawɗo jagorɗe e ɓen ɓe ganduɗa ko jagorɗe kadi ɗi ganduɗa o saaha nde wayno alay saago wawa ha joni hollidde walla wawa accande ɗumen hakkude mum e président de la république ɓe garti omo ganduɗa ko ministre de la communication et on publication mo ganduɗa na faada ñande capantati lewru novembre. Walf Quotidien ɓe garti koye législative Dakar enjeu capital ɓe garti yiide ɗiɗo sumgoji de ne wayno ɗo saaha hakkillaji foof enen garti ɗo e Dakar lamorgo leydi Sénégal to banggue wonande jogorɗo nawde ɗo araray jayde Walf Quotidien arti hen. Ñaade Vox Populi ɓe garti koye kanko Ousmane Sonko artude haalulaji ɓen ɓe ganduɗa ko inditortoɓe ko nationaliste en kanko Ousmane Sonko noon holiti wonande kamɓe ɓe gona nationaliste en ala koɓe des panafricain ɓe uddistirni dendagal ko wiyete ko dunde Afrique kala ɓe joofi noon ko mo ganduɗa ko Dahirou Sarr mo ganduɗa kañumne de e kala e saaha ene haala haalulaji ɗi ganduɗa kam ko nokkuɗi oyre fewde ɓen ɓe ganduɗa ko hoɓɓe taweteɓe ɗo e nder leydi Sénégal kanko Ousmane Sonko o arti hen kono ɓe garti e womo ganduɗa ko hommage à l'almami kanko Mouhamadou Moustapha Ba hanki o caggal nde goski makko ƴettete toon to hôpital militaire mo Ouakam. Jayde l'éveil ɓe garti koye commerce entre Afrique et les États-Unis ko yiyete ko to julagu hakkude dunde Afrique kam e dowlaji dentude Amérique hol peeje poɗɗe fawede ko mbiyata ko plateforme gam tigi wawde sinude ɗum ɗon jokkodiral hakkude dunde Afrique kam e dowlaji dentude Amérique to banggue wonande ko yiyete ko julagu Jayde l'éveil arti hen. Rewmi Quotidien ɓe garti koye meeting à Keur Massar Ousmane Sonko récupère les marchands ambulants kanko Ousmane Sonko caggal nde o laami ɓen sukaɓe toktuɗoɓe doole kewɗe kono ko balɗe tan wattidi hen kanko Ousmane Sonko e gardugol makko wonde premier ministre teskanoma ko wiyete ko déguerpissement ji ha ɗum ni addi fitina hani e mettere fewde ɗin ɓesguji haɓuri tengtude toon to Keur Massar waɗoɓe ambulant ɓe koliti hanki o de laabi kanko Ousmane Sonko o hefti tigui ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui joguino mettere fewde e kanko Ousmane Sonko ne wayno o weldiri e ɓen ɓe ganduɗa ko marchand ambulant en Jayde Rewmi Quotidien arti hen. Gayniren e Jayde Record. Jayde Record ɓe garti ko e coftal ɓalli leydi Sénégal ma hawru hande e leydi Burkina Faso sanga waktuji 19h o saaha noon leydi Sénégal ne wayno o saaha woni koye niwnade mbiyen fayido o ko wawde tigui hebde ko wiyete ko première place e ko yitno noon e CAN 2025 sohna Alima noon gasi halaɓi a jarama Mohamed ndima humpito ngo laaɓi to banggue ko jaydeji leydi men dawri hande e kelle gaddane mumen machallah weltanama doole ɗum noon bandiraɓe ko ɗum ɗo wonno ko gadduno ɗen to banggue kabaruji jaydeji en gartat tan Mohamed seeɗa so tawi jobbo heeɓima o addana en jayde l'exclusif mbawen arde alhaali on mo ganduɗa kañum woni Mamadou Moustapha Ba gorkajo kañumne jaltuɗo aduna wirnoya hanki toon to Nioro caggal levée du corps muɗum toon to hôpital militaire mo Ouakam kamɓe jayne nde ɓe bindi ko Adjeu Moustapha a jarama Ba machallah mboɗo sikki kala ɓiɗɗo leydi Sénégal ine foti tottude mbongol ɗo konngol woni kay a jarama Ba sababu no golle mantiniɗe e ɗewgol e leydi ndi Mohamed duttogol e jomum Hammadou Moustapha Ba noon won haalaluji seeɗa ɗi ganduɗa addino en keɓano artude hen to banggue yaade ha wiyen wirne wiye ala yo autopsie ji mbaɗe ko nandi hen mayde nde peut être wona mort naturel ɗum ɗon kadi addi ñaññere mawde e to banggue ɓesguli makko kono finalement wattidima wirnede hanki to Nioro. Bon ko addi foof ko ñagade nde Allah yurmotomo yafomo e kadi ko gollani ko leydi Sénégal vraiment ɗum ɗo kala en ñaguimde Allah yoɓata moƴƴere kanko Mamadou Moustapha Ba ndeysan ko neɗɗo mo ganduɗa kanko ko gadotoɗa yiide makko ko ñiiƴe ɗe kanko toujours ko neɗɗo jalo ko sa yimo tan andat ko neɗɗo jaam
kadi min mbiyatani ko Mouhamadou Moustapha Ba ala surtout hande to banggue dawrugol an fof wonde ɓiwi moƴƴo an fof wonde neɗɗo mo ganduɗa ko dendagal kane yiile to banggue jikkuji moƴƴi ene tawe neɗɗo o ene heewi hande dawrugol Sénégal so tawi a naati hen tan yimɓeɓe mbattuma ƴewde yitere wonde mais kanko Mouhamadou ko a tawat ndeysan en jiiya passage uji makko so tawi o ari à l'Assemblée nationale opposition pouvoir kamɓe fof ndendanno kanko budget makko so ari o wotane kay ala vraiment ni no heewade ni ministére uji ɗi so tawi les ministre ndewi ɗon donc a arat a tawat vraiment kadi ko neɗɗo mo ganduɗa ko surtout to banggue ko yitno e finance ɗum noon ko duuɓi cabantati ɗi o waɗi hen exerce ɗi a tawat vraiment ko passage baɗɗo fayida mo waɗi kanko Mouhamadou Moustapha Ba e wondi makko ene kala mbiya toujours so tawi probléme aji mbaɗi ko way noon ko kanko mbiyatno l'homme mo ganduɗa ko kañum woni solution so tawi probléme waɗi tan kanko toujours omo jogini ɗum solution omo jogini ɗum mosol ngol ganduɗa feere so yimɓe naati hen tan a tawat vraiment yimɓe jiitat lawol woro jejjiten e dumunnaji ɗi ganduɗa ko ɓennuɗi ndi o ari surtout vraiment so ari assemblée nationale wawde faccirde ko yitno to banggue wonande faggudu leydi Sénégal a tawat ko neɗɗo mo ganduɗa vraiment c'est un commis de l'état et bon kanta noon to banggue wargo makko bon duttugol makko e ko haala hen ko min de kam mi yiiɗa nadde hen ni ne tawno ande non wonde non wona famata aɗa andi ko ɗum woni ndeysan ko mbimi ko nani malheureusement Sénégal hande eɗen jogui jikkuji politique ɗi ganduɗa hande naate men ene hande ko mbiyata ko ana bonni dendagal neɗɗo en jii ko sa ƴeewi ni enen hayso tawi mbaɗa respecté noon décision ji le procureur de la république kono eɗen gandi maayde makko kam ko haadi komo ara ko ɓen ɓe ganduɗa ko leydi France guilay procureur e ko way noon kamɓe foof ɓe mbaɗi ko mbaɗannoɓe toddi PV ji ha e procureur mo ganduɗa kay joguino dossier o holliti ɗum ɗo ko mort naturel Sénégal ɓe adda nde goski adda procureur kañum ne waɗi communiqué yi alay saago watte ko yiyete ko haade ubbede moftede watte autopsie donc wadde c'est contradictoire haala mabɓe e haala France beele enen ko joguiɓe cellal men e wawde ƴewde tout ce qui est ko wayno ɗum ɗo nebbisagol e ko way noon nde mayde ko ɗum jilli walla ala ko mayde naturel beele ko en médecin ji men ɓuuri jogade quand même ko mbiyata ko compétence e gandal e ɓeeto ɗum en ganda tawno ko ɗum domaine kono noon a tawat ɗum noon ko guilay accusation ji Ousmane Sonko ɗi ganduɗa guilo waɗi ko yiyete ko conférence de presse kanko e ministre de la justice et Cheikh Diba non nden Cheikh Diba ne woni États-Unis d'Amérique nde o waɗata haalat to banggue falsification des chiffres hawtumi hen Mouhamadou Moustapha Ba e ko way noon guila nden haalullaji ene keewi manipulation ji ɗi ene keewi hen sahaji noon wonko yimɓe kalata mbiya so tawi a woni dimo ɓandu dimo wonko jaɓata donc ɗum ko thèse goɗɗo kono jimmi yiide tan ko ɗiɗon haalullaji woto naw yimɓeɓe ha naata e vraiment e won certaine détails uji tawno eɗen gandi hande malheureusement lamɓe men hande soit que kamɓe ni wonɓe hande pouvoir o e hande ni wonɓe tawata e opposition a tawat vraiment ɗum ɗo natti wonde politique ɗum jilli goɗɗum ko yiide tan yo Allah ɓuɓanmo golle ɗe o gollini Sénégal ɗe vraiment yo Allah yommo ɗum toon sohna Alima yo Allah yombo Allah ɓuɓanamo kanko e mayɓe julɓe kala vraiment kankone ko neɗɗo mawɗo saabu golle ɗe ganduɗa so tawi wonɗo duuɓi ɗi keɓani ha woroni kam o golli golle ɗe ganduɗa machallah o acci ɗo ko mayata majjata sababude darde makko en jii enen fof nde woni ɗo ministre des finances ɓoyani hay hunde kono moni fof fawi no hen yitere muɗum karallagal gonnogal hen ngal mbawka ka e haqqilantagal ngal e teyre nde e dejre nde kadi e humpitoji kadi ɗi yimɓe keɓanno hen ɗi taw ko labtuɗi ceer vraiment heddoto tan kam ko Sénégal eɗen jogui caɗele hande o eɗen jogui caɗele kono kadi ko caɗele mawɗe caɗele kadi ɗe ganduɗa ko ɓurtuɗe ha ɗo ponno ɓurti ha ɗo
ɗo ɓurti ɗo fonno hande seki ad sabu sa ƴeewi hande o enen so woni hankadi hay maydeji en mbattat ɗum e politique ɗon probléme ne woodi probléme heɓama no feewi sabu ndeɗo mayde yo Allah yaafo mi yeehi kadi ha politique nannama hen waɗama politisé en mbiyani kaari walla kaari ala e gonga moni hen foof kala décision mo ƴetti en mbaɗat ɗum respecté tan en kormoto ɗum no hanniri ni nde tawno kadi hunde foof kadi laawol ina hen ne waɗi laawol kono tan enen Sénégal naaɓe ko yo en ndento no feewi no feewi no feewi hande hunde fof ken waɗɓe ɗum politisé hankkadi politique naate meɗen ha ɓurti politique naate men ha ganduɗa hankkadi hayɗo neɗɗo seere fittanu muɗum ko yo watte politisé ɗon ko probléme ɗum noon Mouhamed hankkadi ko ɗum ɗo wonno ko gaddunoɗen e to banggue émission meɗen hande Olel Pindi TV machallah a yettama a jarnama no feewi ko ndesdanoɗa a waɗiri ɗum no hanniri ni Mouhamed eɗen payi sumgoji holla erago ngo mbaɗata erago men tan alima vraiment ko apaisement tan ayi koɓe mbiyata ko jaam ɓuuri hammadi jaam ala jama juuletaki ɗo voilà ko ɗum ɗon tan ko apaisement tawno fof kadi koye men fof tan ko Sénégal yaltani ɗo ala kadi woɗɓe nattuɓe ɗo e Sénégal ko c'est nous dans nous koɓe mbiyata ko tan vraiment yo yimɓe jaa gotoya e deeƴal so tawi proclamation waɗi kala hen dañƴo polgu yimɓe ɓe mbaɗa ɗum félicité yimɓe dutto e activité ji men nde tawno wonko heewi ko ganduɗa nana faadi en paaɗen koye jamonuji ɗi ganduɗa en jii oɗo communiqué mo ganduɗa ko FMI kalɗo Sénégal ala kalis kay ko ɗo e 2025 donc ɗo ko ƴewde hol ko mbiyata ko des perspectives ɗo Sénégal holɗo ko foti wonde ko kuccam men holɗo paaɗen je crois ko toon woni enjeu o kono ɗum ɗo yen gandu ko élection ji koko gasat kala hen gañiɗo kamɓe ganduɗa ko kamɓe gonno dawriyankoɓe ɓe kamɓe ɓe ganduɗa ko kay dikkodirtuno yo mbaɗ félicité jomum e on saaha min garten duttoɗen activité ji men en tawno hande o saaha eɗen jogui ko heewi ɗo paaɗen ko wona noon haareji ko way noon wonde goƴa meɗen ko wona haareele e politique a wayni altine so hawre welede Allah inchallah altine dimanche tan altine ka jawo Fouta altine mi altine aɗa waɗa Olel en mbaɗat inchallahu taala wadde a waɗat salla wadde a waɗat almer kam waɗani promettre altine so tawi ko gonga noon mataw Mahamed yoɓe muñanen tan ha alkamisa so hawri e welede ne wawi wonde ko pulaar en ko élection ngaji ɗi sa yeehi a woti dimanche holno gartirta mbaɗa ne saahe fawe ne fawe kadi saahe amin de en tout cas so tawi hawri e welede Allah so tawi hawri e welede Allah joomum so mboɗo wondi e fittandu ko alkamisa dokkanmi ɓe rendez-vous e Olel Pindi TV ɗum noon bandiraɓe Allah jarama on jarama ko ɗum ɗo gaddunoɗen e Olel Pindi TV ko wiide tan ñaganade ɓiɓɓe leydi ndi yo en mbat sumgoji meɗen e jaam e kisal tawa hay caɗele goote jeetaki hen wona e deejre wona e teddungal wona e kormodiral hunde foof wona hen mbasen dañde caɗele mbasen dañde fitinaji ala noon ko haali fitinaji kam so wiyama fitinaji tan ina gasa gañiɓe gona hen ina gasa wooda hen goɗɗum no yaari ko yiɗaka ɗum ɗon foof noon en ñaaguima Allah jomiraɗo o yo waɗan en jaam e deejre e nder Sénégal saabu ko ɗum jiɗɗen kadi ko ɗum woni ko nafata en ɗum noon bandiraɓe gasi ha laaɓi ko ɗum ɗo wonno Olel Pindi TV en jetti Mouhamed Ndim mo jaddunoɗen e plateau kono kadi en jetti Jobbo Sow to banggue régie banggue caméra ji en jetti Djiby Dieng en jetti Ali Fall aussi to banggue infographie en jetti dendagal wonnoɓe yebde en guila nde puɗɗiɗen ha e o saaha joni aadi men e Olel Pindi TV so hawri e welede Allah ko alkamisa kono noon haade nden aset so hawri e welede Allah mo on keɓ pamen pamminen yewtere rédaction bandiraɓe Allah jarama on jarama Olel Pindi koy lotti do e Dakar jeeyo nangodiri funange irangere woy worgon Olel Pindi koy lotti do e Dakar jeeyo